ɓe fulɓe hettotoɓe walla yeɓoɓe TV association national teftal pulago Guinée Bissau on calminama on juurama kadi on duwanama on torama duwaw no wowrini kadi en garti e deftere meɗen wiyetede taro koyɗi ɗum woni maritore koyɗi enen gandi en gaddino leffol muɗum guidigol ngol ngol ɗon leffol guidigol ɓay deftere nde fof wawata yaltude e leffol gorol han noon kadi en garti e deftere meɗen taro koyɗi hono firtude koyɗi maritorde koyɗi tawi ardinante en ɗum ko musidɗo meɗen mo kaldoton ɗo musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ɗo radio télévision Taftal Pulago association national Taftal Pulago Guinée Bissau musidɓe tedduɓe si en ciwtori dartinoɗen koye alkulal dia ɗum woni zota han noon puɗɗotoɗen koɗo alkulal hono ka ɗum woni lettre kap si en puɗɗorima alkulal ka musidɓe mbiyen carte si en mbi carte jugoɓe baraliyuɓe walla jouoɓe mariage carte mariage enen gandi ko wiyete carte si en mbi carte noon ko kala fijindaru nannudu he ɗum en kalade he muɗum piwɗi natti ɗo ko wayno juggol carte ɗe hono fijirde carte walla cokki walla bori ɗin fof pijirloji si a yi ɗum e koyɗol musidɓe tedduɗo paama tan wonde ko kumagol arsike nde tawno hayto pindito hayɗo en ɗanaki ɗo enen gandi jugoɗo o kam koye ɗiɗo tan jugata carte walla cokki walla bolot ɗi ko yimɓe ɗiɗo tan jugata ɗi jugoji gaynuɗo haaju emo ala haaju ko ɓe ɗiɗo tan hay gaynuɗo haaju o waktu mo jugata ɗo o mo wawno wadde hunde wonde artiranode mo ɓeydanene mo cellal e ko nande mon ko wayno ɗanade walla yewtude e ɓesgude muɗum firti noon ni ndeke firtata tan ko kumagol haajuji jehen e alkulal haajoni enen keddo e alkulal ka ɗum woni lettre kap mbiyen konjam ko wiyete konjam ko sangara ko wiyete sangara ko beere fof no inire noon sangara noon enen gandi hay pirtugol ko wiyete sangara ɗi sattani yimɓeɓe de tawno enen ko jiiɗen tun waɗa e kabaji winda wi'a ko sangara walla jiiɗen neɗɗo ɗi jippi he teñoyi ɗi jippini kabaje wi ko konjam wonɗo ko ɗum tan mbiyen konjam wona ɗum tan woni konjam musidɓe tedduɓe konjam ko kala ko sirkini neɗɗo ko konjam kosam no warre konjam gawri ɗi warre konjam maaro ɗi warre konjam tamaro ɗi warre uva ɗi warre kala ko ñaameten ɗi ñolne waɗe warre konjam ɗum noon waɗi Allah sappinaki hunde wotere nde o wi ko kala ko neɗɗo yari tan ha sikri ha hakkille muɗum o wirni ɗum ko konjam muɗum ɗum noon firti ko bitan konjam ko si neɗɗo yi ɗum he koyɗol no andu wata ɓernde muɗum suno ɓay wiyama ko konjam saabu no andu ko ngalu ko keɓal taw ngalu ngu ɗi wondi he cellal ɗi wondi kadi he yaajede en jawti ɗon so en giwi ɗon noon en jawtat e alkulal gabbingal ɗo ngal ono alkulal la mbiyen lettre elli lettre elli ɗum woni alkulal la sen jahi to alkulal la musidɓe tedduɓe on saaha garen e puɗɗorɗen ko wiyete laaɓi ko puɗɗorɗen ko wiyete laaɓi laaɓi noon so tawi a yi ɗum e koyɗol musidɓe tedduɓe laaɓi kadi enen gandi ɗi heewi sifaji kono mbiyen tan laaɓi won woɓɓe mbiya kaafa ɗum piiw ko ha joni ko ngalude kono noon jaafa ɗon wona ngalu jiɗmi wiide ha ɗum kañum firti ko gangu he kareeli ɗum woni hareji kewɗi he wasde famodirede kala ɗo jiiɗa ɗum heɓode ganda woodi ko arta e maɗa ko ganduɗa no foti regginirde ɗum hakkille maɗa jeen ha joni enen keddo e letteral alkulal la ɗum woni lettre elle mbiyen layru ko wiyete layru ko laañal famani ko wiyete layru ɗi faami wawde famde ɗum ko wiyete laañal noon muɓɓude laañal he koyɗol anungal muɓɓi kono tawa a fellirani ngal ɗum woni a fooɗani ɗaltuɗa a yi noon anungal muɓɓi ɗum firti ko jamfa tafaka ano tafana jamfa walla ano tafana jamfegol to jamfaji ɗi fof ha to kumal haajuji fof musidɓe tedduɓe en keddoto e alkulal hanko ha joni la alkulal la so en jii lingu woɓe mbi lingu woɓe mbi pooɗi li o wi lingu woɓɓe noon mbi lingu ɗum noon ha joni si tawi ngu juɗama jiiɗa ko lingu juɗama
ɗum firtata tan ko juutde balɗe firta kala sembe ɗum woni doole mawɗe noon si woni noon ko ngu keccu lingu ngu ko keccu jiiɗa ɗum ko keɓal kaales ma ko nandi hen wona kaales tan hay ɓiɗɗo kadi lingu so tawi joom suudu ma ɗi sowi debbo ma ɗi sowi walla ko an debbo a sowima jiigol ma lingu an ɓuuri ɓattade ma ko ɓiɗɗo o si ngo wuuri kala no ngu wuurdi no jiiruɗa ngu he timmal maggu ko noon ɓiɗɗo o timmirta kala no jiiruɗa he uyrare maggu walla maygol ngu ko noon kadi wonta sifa ɓiɗɗo o musidɓe tedduɓe en jaltani raw ɗum woni en polaki raw e o lettre hono alkulal la joni mbiɗen ko luukango ko wiyete luukango ko wulango kaari luuki kaari oolima to dow kaari wulli futankoɓe mbiyata wulli ɗum woni luukango mbiyeten enen ga luukango ko maɓe mbiyata to wulango ɗum noon ngol luukango siko cikolel firtata ko baylagol fiyake wono baylagol alhaali mo gonnoɗa o situation mo gonnoɗa o alhaali oɗo jogori waylade eyi baylagol noon ɗi serti ɗi woodi baylagol ngol ganduɗa ɗi waylo haybude heko saŋani walla ala ko saŋano kadi ɗi waylo haybol heko moƴƴi ɗum waɗi pirtugol koyɗi ɗi fawi he gandugol gonka neɗɗo o alhaali neɗɗo o no worri nden ɗon yolde ni siko debbo noon nanɗa ɗi luuka ɗum firtugol firti ko ñamade yoɓetede wonande ƴamtereɗade ko ñamade yoɓetede wonande jajaɓe ɓe hono jawɓe ɓe wona soɓe nani ɗo ɓe kuɗat ɓe cikka ɓe ƴamtere ni ala ko yoɓetede wonta si tawi noon ko gorko nanɗa ɗi luuka ɗum firti ko arsike ngo a tañƴinanoki ɗum woni arsike mbo a ɗaminanoki musidɗam tedduɓe enen keddi e dewrere meɗen taro koyɗi garen ɗo ha joni e alkulal meɗen la en giwan ɗon taw a yi lewru ko lewru jiiɗa e ko ndel koyɗon musidɓe tedduɓe kono noon ko darrorɗe lewru ndu jiiɗa ɗum firtantama ko ɓamtare e ko ɓamtare fuɗɗinde ndi fuɗɗi joni yaara seeɗa seeɗa ha tuma yetti o kono noon so tawi jiiɗa ko lewru hakkuderu ko ɗo hakkude ɗo fuɗɗi 14 ha 15 ɗum kala ko ɓamtare he kalfugol musidɓe tedduɓe ɗiɗen ko kalfugol ɗi heewi sifaji kalfugol yimɓe walla kalfugol jawdi walla so tawi kala koko mbiyeten association ngaji société ji ɗum fof firti ko kalfugol jawɗele e fofof firti ko hoolare timmude nde gokketeɗa so tawi noon ko yiide to lewru ndu mutoyta to taw ko joni ko ɗum mutoya ɗum ɗon ko kadi ha joni ko kumtal hajuji musidɓe tedduɓe en giwan taw ha joni e ngal men alkulal la e garten ɗo joni ko e lone noon sa yi ɗum si a ɓorni taw ko a ɓorni lone ɗe ɗum firtata ko jomiraɗo ma udditanma damgal arsike jaajgal wondino noon e moƴƴere Allah mawde lone ɗe si woni noon ko a okka lone ɗe ɗum kala ko arsike ha joni walla mbi'en bom kaales he kaales to demri kala ko coñal bangal fayida musidɓe tedduɓe ɗum woni tan mbi'en tan ko keɓal ay ɗo noon hewɓe e lewru surtout jannguɓe tubankiri ndi jannguɓe français walla portugais walla englais walla ko nandi hen maɓɓe ɓe jaari koyɗugol lewru ko ɓe maɓɓe jaari lewru ko ɗayni no wona noon ɗo wona noon enen jiiruɗen ɗum enen jaahi alkulal ma ɗum woni lettre M ni eyyi mamiraɗo a yi ko mamiraɗo ma koyɗuɗa ɗum ko weltare he weytare arande jaam arande ma musidɗo am tedduɗo en gala ha joni e lettre hono alkulal ma ko maaro jiiɗa yiide guesa maaro noon ɓendu ko firti ko maayde jinnaɗo baba ma nene ma kawu walla ko nandi hen kala ko hettoto jinnaɗo maɗa eyyi si tawi noon woni ko maayo ngo ko maaro ngo jiiɗa ko ngon ɓeta ɗum ko maayde jinnaɗo ha joni kono noon ɗo si nde maayde waɗi weeli metti koma ɗaɓɓireɗa no a tawe maayde nde saabu ko maayde ɓurde ɓattade ha joni so noon alkulal emmi sa yi ano muuta he ndiyam muggol he ndiyam ɗum kadi firtata ko a muti
a horima folade he diyam he ɗum an enen paami ɗon firti ko tampere de ganduɗa kadi polagol mum he muɗum sattinamma seeɗa eyyi si tawi noon jiiɗa ko muyanteje ɗum woni ɓiɓɓe leɗɗe ko ñamete ni mangoje larancaje kala ɓiɓɓe leɗɗe ko ñamete ni ko ɗum jiiɗa e ɗum ko wayno banani en piiw papuyaji en ɗum firtata tan ko moƴƴere filtinde cenɗe ɗe piiw moƴƴere Allah iwrone e maɗa musidɗo tedduɗo eɗen daɓɓiɗino pour ha bawen addude piiw me o noon neɗɗo mehowo neɗɗo mehowo ko on jiiɗa a firti ko hebde ɓiɗɗo ganɗo nananteɗo nananteɗo ɗum woni koyɗugol meegol si tawi noon koyɗugol mbaalu walla baldi ɓe mbi mbaalu ɓe mbi baldi ɓe mbi gaari baldi fof ɗi wiye si a fewtodiri he mayiri hen kadi ko yaajede ko arsike kono noon si tawi nde rumtimama ɗum nde huuƴima ko caɗele musidɗam tedduɗo mboddi kadi no kaalinoɗen lingu ngu ni mboddi kadi si a yii ɗum kono mbirnoɗen lingu ngu ni boddi ndi kadi si tawi woni ko cowiɗo walla ko cowanaɗo ɗum woni si woni debbo o ko reedujo walla gorko o debbo muɗum kadi ko reedujo musidɓe tedduɓe boddi ndi kala ɗi teskore noon kala no jiiɗa ndi rewrina noon ɗi wowi ko noon ɓiɗɗo o rewrirte joni gaden he mburu mburu ɗum woni woɓɓe mburu kam enen pulaar fof ko noon mbiɗen woɓɓe mbi pon ko portugais woɓɓe mbi bread ko english ɗum woni mburu mbiɗen enen pulaar ko gandumi e pulaar ko kam ko mburu hawra woni ko pulaar wiyata ɗum mburu noon ɗum kadi firti ko mayde tentino musidɗam tedduɗo si a yi an on jaati ano rondi on mburu walla goɗɗo ɗi rondanimawo ɗum kam ko mayde yawnde kono noon mburu ɗi jogii sifaji goɗɗi ɗi firtirte kono noon kam yiide kam ɗi ronda walla ɗi muɓɓa ha heewi toon ko banggal mayde en kalat ɗo kaɗat e lettre emmiɓe gartoyen so en puɗɗitoytoɗen ko lettre enni ɗum woni alkulal na enen darto ɗo he dewtere meɗen wiyetende taro koyɗi ɗum woni maɗitorde koyɗi nde windi ɗum ardinante on ɗum kadi musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ɗo TV ɗum woni télévision association nationale